conseil noon wat feere sa hayso en naati ya sood galle ay sa soani galle wona aɗa anndi kam mi annda fof mo annda fama kono an kam aɗa anndi mi haalnima ko leewi la ilaha illallah yo Allah rokkam galle Amadou sood galle jam tan kay ɗo woni caabi bide min garno hebde renseignement ji de renseignement tereji fate tere bisimilla mon jehone e secrétaire o haalde ko nder yawtu nder jarama salam nani ba waɗɗam tan ka haari kala haari kala eyyi wonno koyɗa min nani ko agence caabi bi tan wulle e guure he wiya kadi oɗon ndiya galleji beeɓ hay miskin mo jungo mum heɓani caggal mum oɗon mballa ɗum heɓa galle debbam oɗon o wi kala no mbawmi waɗa hande mi naɗɗo hen dittan ɗum gal onon puccimo no woni ko wawde dogde alhamdulillah agence o noon omo jogui site uji jogui ragros omo jogui mbambilor omo jogui jas joni ƴeewen tan joni hade men ƴewde kay haalanen togguji ɗi fodde attama sodde togguji ɗi eyyi Lac Rose kam ko prix tawi ko prix gas prix o ko 2 millions 500 et 150 mètres carrés eyyi so tawi ko mbambilor aussi prix o ko 2 millions 700 mille 700 ɗon mbambilor koreji men fof 150 mètres carrés kanko ne tawi ko prix gas so tawi ko jas aussi ko 1 million 700 mille kañum ne eyyi on ko 200 mètres carrés 200 mètres jas on woni goɗɗo jas eyyi o woni goɗɗo jas ala o ndegam welan ɓe mbaɗi mi jaɓi jas jas ƴettuɗa o yiɗi avion ode nawi ɗum jas tan ko avion o wutti wuuri ɗum ni ay sen woni ɗon ɓuure jam ɗi kala hen gummi toon Fouta walla Daara tan ma waw arde kadi ɓaɗi yo no ɓalli kadi ɗum ɗon tali o kadi e aéroport o kadi et aussi Lac Rose nature o ko Baye kanko ne mbambilor aussi nature o ko Baye jas ko délibération min ƴettat ko délibération min ƴettat jas jas min ƴettat et aussi amin jogui no min mbawi wallirdema ha daña taw aussi a tampani e woni prix mondial o e on ko plus 30% ko pourcentage o ko 30 tawi mo yoɓani junggo e junggo kaas e sa welama nanda 400 000 francs 7 mois à peu près 150 000 francs ɗum kay no weeli affaire jaɓa kalis o joni min jiɗi ƴettude goɗɗo jas goɗɗo jas o saabu joom suuɗankoreji mum sono gara Fouta tawa ɓati gotoron deuxiéme fois kadi anandi kanko avion mino welama tan wuttude to galle oɗo ɗo et machallah eyyi min ƴetti jas avantage o caari bi aussi c'est reconnu par l'état l'état ko ɗum reconnaître état jogui gueɗe ɗe fof wurɗina joni kay min jaɓi joni hono min jarata to yo janggo amin jogui convoi koɗo wadde toon eyyi joni janggo so tawi on ɗum ndi mbawi yaade pour site uji ɗi ƴeewon d' accord janggo wadde min gara law min jaada convoi o yaade convoi kalis o job kalis o joni aɗa jogui kalis ay mi yima aɗa jogui kalis ɗaɗa mi haalanma sen jaltino joni o jahata ko fora jaha soodiyani nayyi galle noon ɓuuri wadde importance fof wawa haala ka sohna si yomin job joni an wa sesa wawa yob kalis o joni aɗa jogui abdoulaye yontuɗo an mbaɗam ten neɗɗo no yoɓinta ko yiyani ala on banni kam min koolimo ɗo caabi ɓi kam mi huɗanemo hay ndik wondi kay komi anda tawɗo ma yoɓe ɗo joni ɗum wawi ɗo ala fof wawa yoɓede yob joni ala yob joni beele yiye kalis o eyyi hanki situji ɗi famani nen ma sono Mami dañi galle. ma inchallah dañal galle caabi dañal galle caabi a jarama jarama caabi jarama kono jarama kono
ay adu luas lewru may a serte den caden andi kay malam wona an tan mala en malama en malama wona ma ko lan kan on yinde min garata nde koye corniche Dakar o min dewi ha Tivaouane Peulh min naati tali ñaggo min gari haga e 30 minutes pour haalande yimɓe ɓe que Dakar e ga ko 30 minutes tan mbatta gara ga joni on yi sito e lac Rose ko 100 métres woddandirani e lac nani sito nani sito kadi e maayo ngo ko 1000 métres ko ujunere men galleji ɗi nanga sa darima ga tan a yiyat galleji ɗi fondement wuuji ɗi wuro ngo ne dañi courant ne dañi ndiyam donc parcelle uji ɗi ko parcelle uji 150 mètres carrés donc prix ji ɗi ko pour wallude yimɓe ɓe tan ko 2 500 000 kala yoɓowo ɗum kala mo wawi yobde ɗum joni wawi yobde ɗum e lebbi sappo e ɗiɗi min ɓeydat hen ko intérêt 30%. ɗum woni programme o kadi sara dara kadi ko so délibération galle o yalti tan min nanat ɗum baay donc galle o yaltina baay donc ɗo foof ko noon min mbaɗirta terrain uji wondi gaɗi yaltirta ko délibération après yaltira baay e ɗum ɗon foof ko agence o jogui ɗum ko agence o toppitto ɗum ha neɗɗo jogo baay mum e oɗo site donc on yino site o wayi yodde ni nan kuccodiri e Lac Rose o nan kuccodiri e caggal mum ko maayo ngo woni hen galleji ɗi nan à gauche à droite ne dañi galleji caggal mum ne dañi galleji donc ɗum ɗon tan min yinno wiide bandiraɓe yoɓe gar par ce que ga programme momin jogui o ko programme habitat social te ga kala yiiɗo nokku o anda ga ujunere terrain uji ɓawi yaltude ɗo donc min wiyat tan bandiraɓe yoɓe tinno ɓe gara ɓe naata e oɗo programme kadi ko lotissement o ko lotissement El Hadji Oumar Foutiyou Tall min guindiri oɗo lotissement so waɗi yimɓe ɓe gara naata hen tinno donc daña hen galleji inchallah e ka on jarama ɗo site momin gari o woni deuxiéme site o ɗo nan woni e hakkude Diamniadio e Bambilor nde min garata joni onon e hoore mon on yiyani hoore mon logement ministériel uji ɗi ganduɗa ko Macky Sall président de la république waɗi ɗum ga e Diamniadio donc pour wiide mon ga e Diamniadio woddani ga e Bambilor koye nder Bambilor woni koye presque fin Bambilor e début Diamniadio ko hakkude Bambilor e Diamniadio site uji ɗi ɗo woni ko 150 mètres carrés donc e programme habitat social mo ganduɗa ko pour wallude bandiraɓe ɓe ɗo sa waɗi 2 700 000 daña terrain mo ganduɗa ko baay directement yaltirta mutation direct aux impôts et domaines avec baay so sa nanni kayit ma gara maha hande on jii site oɗo ko 150 mètres carrés kono galleji ɗi nani onon yiyani hoore mon galleji ɗi donc galleji ɗi nani donc onon on yiyani hoore mon woɗɗani site uji ministériel Diamniadio on yiyani hoore mon ga foof koko hoɗa kadi programme o foof ko agence immobilière Thiaby Bi waɗantama ɗum gérer début jusqu'à fin donc an sa naati e programme o a finat tan ɓe mbiyama an arjettu kayit galle ma yama ɗum woni programme Thiaby kayitaji ɗi e foof ko agence immobilière Thiaby toppitta ɗum pour client ɓe min mbiya bandiraɓe yoɓe tinno kamɓe daña galleji par ce que ga kala yiiɗo ga anda ladde nde ɗo tawe jiiɗat wadde peut être étage uji immeuble uji pour garantie janggo e janggo kala arɗo ga ma dañ ɗum wonno komin jinno haalde bandiraɓe ɓe so natnama tan kayitaji ɗi yaaha enregistrement so yeehi enregistrement min totta jomum kayit galle mum o ara o maha walla o waɗa kala ko watta ko donc ga kadi min haalni ko terrain uji 200 mètres carrés ɗi ganduɗa ko 1 750 000 min tottirta ɗum kala mo wawa ɗum yobde cash yoɓa ɗum e lebbi sappo e ɗiɗi ɗum woni programme Thiaby Bi kadi ko ɗum o wallirta yimɓe ɓe mi sikki tan bon ala so tawi mi yejjiti hunde tan agent uji ɗi maɓe ɓeydu ɗum inchallah versement o toujours ko caution o natat so caution o naati ko heddi ko noon client o yoɓira ɗum CCCS eyyi toujours prix cash o e prix mensualité o wona gotum
prix kasko ko 1,750,000 prix mensualité o min ɓeydata hen ko 30%. ɗo waɗi client o ƴewno yoɓiri ɗum so nanni caution mum ha paari. Donc on programme min jogui ɗo ko programme yawɗo kayitaji na jaawi, donc c'est pour 2 jours 3 jours neɗɗo jogui dañat kayit mum so soodi cash. Route nationale 10 sortie numéro 10 mo ganduɗa ummi ko Tenguej ari ha Bayah. Ne min rewi e lawol ngol ɗon min holli yimɓeɓe lawol mo ganduɗa ummi Bayah, route nationale numéro 8 yeehi ha Thiès, yeehi ha Tivaouane, yeehi ha nder wuro ngo nder région nguji goddi ɗi. Donc pour haalande yimɓeɓe route uji ɗi ganduɗa yaltiga sara ndara route uji koko wari relier directement e autoroute mo ganduɗa o ko autoroute nationale o. Kadi autoroute oɗon kadi ma naw yimɓeɓe ha e autoroute à péage uji ɗi. Kadi min holliri e lawol ngol ne min garata nde tali mo ganduɗa foti ummude Tivaouane Peulh yaha ha Ndar, tali oɗon parani tawa kono so paari arde ga neɗɗo watta ɗum minitaji 30. On jii zone o ko zone Carrefour, ko zone mo ganduɗa taliji na yalti yeehi ha e autoroute uji ɗi, taliji na yalti yeehi ha e route nationale uji ɗi. Kadi ko ville Carrefour mo ganduɗa neɗɗo na wawi yartirde yaha Kayar, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Ndar, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Thiès, neɗɗo na wawi yartirde toon yaha Dakar. Donc ko Carrefour mo ganduɗa yimɓeɓe nan garaga, yimɓeɓe nan hoɗaga. Kadi programme Caabibi ko programme mo ganduɗa ko wallude bandiraɓe yoɓe dañ galleji e piriji ɗi ganduɗa ko piriji hoyfuɗi. Kadi ko programme mo ganduɗa Caabibi ar ko wallude famille uji ɗi moni foof yo dañ galle e kala no doole mum poti. Ɗum waɗi min gari ga Bayah hande hollirde yimɓeɓe terrain uji ɗi ganduɗa min dañi ga ɗi. Kadi Allah hoddiri que zone oɗo foof ko minen waɗata lotissement uji ɗi. Kadi lotissement uji ɗi mamin toppito kayitaji ɗi ganduɗa neɗɗo o à la fin ko baay o dañata. Mamin wat feere o daña délibération mum nanne, so délibération o natnama neɗɗo o daña baay. Ɗum ala ko ɓuri ɗum sirde. Ɗum ɗon min garno hollirde bandiraɓe ɓe jiiya potentiel et richesse mo ganduɗa o nani e oɗo zone. Waddani Dakar, waddani Thiès, waddani Kayar, waddani Mboro, waddani zone uji ɗi ganduɗa ɗi nan ga te yimɓeɓe nan hooti toon. So sa daari ga wuro ngo neni koye caggal wuro ngo min goni, wuro ngo neni ina dañi courant, na dañi ndiyam. Kadi on jii site o koye dow lawol woni par ce que ko site mo ganduɗa ko site commercial wonay to janggo. Te son jii kadi ga foof na dañi entreprise uji ɗi ganduɗa gummima ha Dakar gari ha ga pour wadde ga liggueyuji. Donc on ga na dañi importance kala dañto ɗo galle janggo e janggo limsitta. Prix ji ɗi ko 1,500,000. Min jogui ɗo terrain uji 180 m² e terrain uji 150 m². ɗum ɗon ko pour tan arde wallude sénégalais uji ɗi ɓe daña ɗo galleji ɗi ganduɗa ko bayi wonata. Donc ɗum ɗon min garno hollirde, donc min hollir site uji ɗi lotissement Harouna Moussa Kane min guindiri ɗiɗo lotissement uji ɗi wondi Bayah, e min jogui kadi lotissement uji Diamniadio ɗin foof ko lotissement Harouna Moussa Kane. Donc yimɓeɓe mbaɗa profito daña hen galleji kadi serata. Kala mo wawa yobde kas min balluma yoɓa ɗum e lebbi sappo. Toujours ko prix social, toujours ko prix social. To yimɓeɓe jeeyata 2 millions, Caabi ara ƴeeya toon 800 000. To yimɓeɓe jeeyata 2,500,000, Caabi ara waɗa 1,500,000. Donc Caabi on politique o andira, donc koye on politique min continta pour wallude famille uji ɗi yimɓeɓe daña galleji, pour wallude famille uji ɗi ɓe mbawa moftude kalisuji mabɓe e terrain uji. Donc ɗum wonno